Demonstrative pronouns. Demonstrative pronouns. Joforɗe. Joporɗe. Demonstrative pronouns walla joforɗe. This. O, nde, ndu, ko. Exemple, yeru. This is my friend. O ko sehilam. This is my friend. O ko sehilam. This is my friend. O ko sehilam. This is my friend. That, ngel, oya, on, oɗo. That firti ko ngel. Ok. Exemple, yeru. That day. That day. On ñalawma. That day. On ñalawma. These. These. Ɗe, ɗi. These. Yeru. Exemple. These days. Ɗe balɗe. These days. Ɗe balɗe. These days. Ɗe balɗe. Those. Ɗin, ɗiya, ɓeya. Those. Ɗin, ɗiya, ɓeya. Yeru. Example. Example. Those boys are courageous. Those boys are courageous. Ɓeya sukaaɓe ko jaambareeɓe. Those boys are courageous. Ɓeya sukaaɓe ko jaambareeɓe. Those boys are courageous. Ɓeya sukaaɓe ko jaambareeɓe. Who, moni. Who noon ko saɗa haala ko fewte neɗɗo. Yeru. The man who took the money is missing. The man who took the money is missing. Ƴettuɗono haalis o alaa ɗo. The man who took the money is missing. Ƴettunooɗo kaalis o alaa ɗo. Missing, o alaa ɗo, ko baɗɗo absent. The man, gorko, who, ƴettunooɗo, the money, kaalis o, is missing, o alaa ɗo, ko baɗɗo absent. The man who took the money, took noon ko passé, ummi koye verbe take. Take ummi. The man who took the money is missing. Gorko ƴettunooɗo kaalis o, o alaa ɗo. Whom, whom, mo. Whom aussi o utilisete so tawi ko aɗa rutta e neɗɗo. Example, yeru. Example, yeru. Donc, the woman whom I met is old. Debbo mo pottunoomi o ko nayeejo. The woman whom I met is old. Debbo mo pottunoomi o ko nayeejo. The woman whom I met is old. Aɗa waawi wiide aussi, the woman who I met. Ɗiɗi fof ne njaha. The woman who I met is old, walla the woman whom I met. Which, ngel, ngal, kol. Which, donc, huutorte ko so tawi aɗa ruttinay animal walla chose. Example, yeru. Example, yeru. The soap which I bought yesterday was good. The soap which I bought yesterday was good. Sabunde coodmi hanki, o, hanki ne moƴƴi. Sabunde coodmi hanki ne moƴƴi. The soap, sabunde, which, mo, I bought, coodnoomi, yesterday, hanki, was good. Yesterday, hanki, good, ne moƴƴi. The soap which I bought yesterday was good. The soap which I bought yesterday was good. Sabunde coodnoomi hanki o ne moƴƴi. Sabunde coodnoomi hanki o ne moƴƴi. The soap, sabunde, which, mo, I bought, coodnoomi, yesterday, hanki, was, ne, good, moƴƴuno. Was good, no moƴƴuno. Donc, ɗo ko passé. Bought ummi koye verbe bring, buy. Donc, was aussi ummi koye auxiliaire be. The soap which I bought was good. What, holi, hol. What, holi, hol. Yeru, example. Example, yeru. Donc, what you did was bad. What you did was bad. Holko mbaɗɗa ko moƴƴaani. Moƴƴaani, bad. What you did, did toujours ko passé de do. What you did was bad. Holko mbaɗɗa ko moƴƴaani. What you did was bad. Holko mbaɗɗa ko moƴƴaani. What you did was bad. Ko mbaɗɗa ko moƴƴaani. Aɗa waawi wi tan ko mbaɗɗa ko aussi moƴƴaani, tawa aɗa heen holo. What you did was bad. Ko mbaɗɗa ko moƴƴaani. Ke moƴƴaani, bad. What, hol, mais aɗa waawi tan wiide ko mbaɗɗa ko moƴƴaani pour raɓɓiɗinde haala ka. What you did was bad. Holko mbaɗɗa ko moƴƴaani. What you did was bad. Donc, ko ɗum ɗo woni jooporɗe walla demonstrative pronouns. So tawi won ka faamaani, aɗa waawi haalde commentaire uji. So tawi kadi aɗa waawi abonde.